Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko musiddo mon Abou Bakr Bari horudo konkaser wada do imam e julirde don wondo ka association islamique ibad rahman wondi e modon hande ka o television meden miti 224 tv haray en tori alla yo alla beedu barki e o do television sabu ko woni saki tude kon ka do dina allah tabaaraka wa ta'ala e hore lendin fo haray ko toli jamaa e o mawdu men do bural balde sappo donkin den alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin ma'ashara alhudur alkiram assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh harayen yetti allah en duwani kenela do men muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kambe be ngureji mabbe wondi be mabbe ben e kala wakkilido wonde e konko be wonno e mun ha nyalande dargal Allah tawno en e ben haray hiden yewtude bural fadlu ashru dhilhijja bural de nyalde de Allah tabaaraka wa ta'ala fewtini en hide arde moggo men do en torki Allah yo tawno en haray non Allah tabaaraka wa ta'ala no holla en bural de ka wondirgol de ka suratul wongol anduden ba'da uzbillahi minashaitanir rajim Allah tabaraka wa ta'ala wi wal fajr wa layalin ashir Allah wondiri o fajr do wal layalin ashir ko don woni ko importien e de nyalde sappo be ni wal layalil ashri al muradu biha ashru dhil hijja kama qalahu ibnu abbas wa ibnu zubair wa mujahid wa ghairihim haray ko fanda e de wal layalin ashrin ko nyalde sappo donkin den ko dum wi ibnu abbas ko dum ibnu zubair wi ko dum mujahid wi e ko wonabe do jumhurul mufassirin ala anna al maqsuda min al aya wa layalin ashrin ashru dhil hijja haray firo ben fowhi no fotti wonde aya wi do on wa layalin ashrin e nyalde sappo je den dum ko sappo donkin Imam al-Bukhari yaltini hadith kanilad on sallallahu alayhi wa sallam makani en e hadith Ibn Abbas be maki ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam yani ayyamul ashr qalu ya Rasulullah wala al-jihadu fi sabilillah قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الجهاد في سبيل الله الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء هري او حديث نلاد صلى الله عليه وسلم بماكي الا انيالدي دي غدو غولتا غول موجي هر الله نو يدي دن غول ها هيوتيتي ددو بالدي سابو ددو نيالدي سابو be wi non de do ko sappo donkin be ni nelado e hara hal hay on tigi wadi jihadi bay den andi sahaba ben kambe be anduno ko on do woni valeur jihadi ko don si be landi be inni nelado hay wado do jihadi nelado on sallallahu alaihi wasallam maki hi hay wado do jihadi si ona on gorko yaltidudo e wonki mudun kin e jawle mudun den o yahi o habiroy dum o yiltitaaki hay fus e mum o yiltodaali e mum wona kanko wona jawle den sabu dum tawden e jaka de nyalde do hide mauni ibnu usaymin maki no hani ka andintinen hore men andintinen yimbe ben fi de nyalde do sabu buyi andade buyi hino welsindi fi majje haray non e hadis go e Imam Ad-Darimi hibe filli mo be maki ma min amalin azka inda Allah azza wa jalla kambe be addiri non ko buri labude ala ko buri labude golle de on tigi gollata ha hewtiti de do nyalde Imam Ad-Darimi kambe be makiri non hadith on riwaya don ko dum be wi wonde Imam Sa'id bin Jubair kambe sidde battinoke ha de nati be wakkilotono be golla golleji ha yimbe ben sikka ko sakkitode mabbe den non hewti be yimaide mabbe den Imam Al-Albani rahimahullahu
be filli o hadis do ka irwaul ghalil e isnadun bi isnadin hasanin isnadon no moji hadison e mahagol e ko ko yowtuden do no hani ka andintinen yimbe ben yobe beydugol wakilagol e golle moje den e de nyalde do immorde e horugol e jantagol inde Allah e jangugol alqur'ana e ittugol sadaka e duddengol julugol e mojjagol e tagore Allah den e ko wona di do immorde e piji battinaydi neddon e Allah tabaaraku wa ta'ala ko du wadi no hanani en ka sakiten hakkunde tagore den so'ugol de do yimbe ben de nyalde do bural majje on sabu burbe dudude ben andade wobbe hino welsindi e majje sabu angal andugol hibe haton jinay andintinede fiide e andugol de haabe golla golleji gollete din e majje no hiden yaltina e koko yowtuden do wonde nela do sallam e o hadis do be rerdini rerdinande molanaande gol gollugol golle moje e di do no hawni no suni ko tawaton e yimbe ben ka sumaye hibe neyi hibe acci boneji din fo be wakili e dewe de do hibe welsindi e majje few be andade do few be wattana ila e majje few tawde non de do karmo ko ben hino fottani wonde de do kala golle ko goddo gollata e hore aduna on ko gollata kon ko gollata kon e de do Allah buri yidude en yi kadi jaka Allah tabaaraku wa ta'ala himo yida de himo yida himo subo kadi don ko do wadi hanani en ka datto den daro den enen e be ngureji meden din fo haray wadali de nyalde do yeddirde Allahu tabaaraku wa ta'ala waden oftorde Allah sabu aduna on si ajabani Allah seeda a wado yey ko faalada kon poma accugol faalema on seeda fi ko Allah faala kon fi ya wado faalema on poma la kara ko dum burma mo jande di a jokkude faalema on ka hore leedi do seeda kadi hara e dum mututako hara kadi a hado ete faalema on poma la kara hara en torki Allah tabaaraku wa ta'ala yo hawren dingen e ko yidi o yarli e de do hara den wasiyo kadi be men yo be wakilo tabe hebu cioggu bazem bama ko mo 500000 ha 800000 be ronka hebude cioggu dammol ko be ittira lawiya dun no jeya ko maande dawede mojjere non si on tigi non ala fere hara ko woni o ala woni fere so nelda bazen on men felatamo kon non si tawi o ittu buudi makko ni ngosodi o acci non da sodugol dammol ko ittira lay haray de mo felni en torki Allah tabaaraku wa ta'ala yo okku en mojjere ko fodi kon gollube men e de do nyalde o yafo en enen e mawbe meden ben haray e en esaaji araydi din haray e wano nanirdon ni di kongudi do immorde buralde balde sappo do haray den klotira dun do hiden hombira yewtere meden den toranagol Allah o television miti 224 tv e julbe ben fow yo Allah hokku en mojjere ko fodi kon e de nyalde sappo do haray en esaaji aroji din no Allah moyiri wo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.